pulagu no dinote edene lawol fewde luma Dara Jolof. Dara Jolof ina foci hakkunde mum e wuro lamorgo leydi Senegal Ndakaru temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e 5 kilométre bange rewɓa e funnangue leydi Senegal tawi ko gaynaka ɓuri teskede toon. Bismillah barka sama mandi. Kapega kejo. Engol lawol male pulagu ina settonoma ɓe sagataɓe rewɓe e worɓe pilki e dadule tiɗɗe dow otoji keeriɗi. Jolgo jawdi e otoji biyeteɗi woppu yaha e nder nde ladde nde sukkani jiyata sukaɓe rewɓe tenoyoɓe walla ɓoggoyoɓe jaaɓe gure walla cahe fulɓe aɗa wirto e ngol lawol fewde Dara Jolof. En naati Dara wuro pulagu ɗo noon otoji e saretaji ina mbaɗi garaji ngam fewde luuma ko ni pamirta a yettima ɗo pulagu yitoto hoore mum saretaji gummiɗi e gure certuɗe paaɗi jipporde mumen ɓena cogga dammiri lumo Dara koko yubbina ɗo ko daral pucci dimaɗi karɗi joɗɗi ma tawe ɗon kono so tawi ka codowo ya taw jeyba ma ne tekki. waaw assalamu aleykum yéen nii di leen siyaare ñëw ci dalal gu xumb nag fii mooy dalal Dara Jolof Souley Ba mooy chef de dalal fas yaa ngi nii ak julli ak nii ñëpp a ngi nii fas nag yëmbu Dara Jolof moom ndax fas bu baax wu ne Dara lañ koy jële moo tax fas yëmbu Dara ñii ñëpp ñu ngi nii di xoolee dalal gi xumb na yaatu na fas yi bëri nañ jaaykat yëpp a ngi fi. tey bu ñu bëggoon xam njëgu fas yi maanaam fan la tudd ndax yéeg na wala wàcc na. njëgu fas yi moom yéeg na njëgu fas yi moom fas bu baax moom du yem mukk fii ba li fii bay ñëw pare fas bu baax yëmbatu ci dalal gii ndax fas bu baax tey téeméer ñaar fukk la ñuy wax téeméer gis nga jàkkaar bii téeméer rek borom di laaj waaw danañ ci juróom-ñaar fukk borom jaayu waaw parce que waaye yaay nag ñoom boo amee juróom fukk ak juróom-ñaar fukk da nga am fas waaye bu baax moom téeméer bi da nga làq soo ko am fas waaw. dund fas yi jafe na ndax ñax mi jeex na te ngooñ saako juróom benn téeméer lay jar fi mu ne ba léegi dugub juróom fukk lay jar
waaw ngooñ mbo moom jeex na fi moom waaw. amu leen fi benn jafe-jafe ci daral bi. jafe-jafe bi nga xam mooy lan mooy lenn ñàkk xont ak ñàkk jaay rek mooy suñu jafe-jafe waaye dundu fas moom yëmut ndax ñax mi jeex na ngooñ saako 3000 la kilo pepp juróom fukk ku ne ku ci bëgg a yor fas da ngay sonn. seetlu nañ ne tamit seen daral bi amul douche amul waano amul dara. amul fenn fu ñuy sang waaye que amuñu ko amuñu douche bu ñuy dem amuñu fu ñuy sang waaye amuñu mbaar amu fi dara amu fi te fi mu ne dañuy fay juuti nag parce que boo jaay da nga joxe téeméer ki jënd joxe téeméer muy ñaari téeméer te mi ngi nii amuñu fenn fu ñuy sang waaye amuñu douche amuñu dara. yow tere bu feebar dara fi nekk maanaam biir bu nan lay def. ndaw dugg ci mbooy gi wala dugg ci biir wat waaw rek dugg ci biir wat wala dugg ci mbooy gi rek waaw bii doo ko fi daal da ngay sonn rek. ko ma ne dimbali nañu ci ab douche amuñu fu ñu sang waaye amuñu fu ñu demee cabine ku fi yor bi da ngay daw rek dugg ci wata yi waaw amuñu ku ñu jàppale yéen ñu mën a jàppale nag fas bu baax yombu fi fas bu baax téeméer ñaar fukk téeméer maa ngi jënd naa aw fas ma nga nee maa ngi jënd téeméer ñaar fukk fay ne ma 700 ma bañ jënd naa fi aw fas 625 amee ne laa ko jaay maa ngi fukki junni barki dem ma ngi fii ci angal islam waaw maa ko fi jaay barki dem fas bu baax yombu fi moom heɗen ɗo e daral dar hannde manam daral dar hannde beele en waɗi pucci joni ɗi ko cogo pucco kadi hoɗo yahata eyyi machallah ɗe balɗe kam ene waɗi pucci joni cogguli ɗene danaka iɗi guuri dawɗo siwattoɓe nen kam cogguli ɗi danaka iɗi guuri daral ngal ɗon hagal heewi caɗele par ce que min ngala douche uji ɗowdi ndi en heni manque ngal ala sécurité dal so mi hannde pucci moƴƴo ko jallinan min heɓ pucci moƴƴo ma yettede capan jeeɗiɗi en de jeegom e jeetati en walla temedere walla ko ɓadi ɗum kam cuɓaɗo ma waɗ temedere ko pucci ɗi guuri kone gawri en gooƴen bel en weeɓi walla ala weeɓani saabu sa gooƴen yarande temed jeeɗiɗi e capanɗe gawri ndi hen yahara 50 de ujunaji ɗiɗi en hannde kadi min ɗum daral ngal pellel ngal ala douche joni Allah haɗani so reedu jogande heɓɓe neɗɗo hono mbatta caɗele mawɗe ɗum ala ɗo tampere mawde wodata hedde jogoto ko fandare siko joguima fandare nden fandare ko hen fawato waɗa pandale keeriɗe siko waɗi pandale keeriɗe ɗe wona e liggade hen ɗum woni ko ganduɗa hoorema woni adi fandare nde noon woni wadde feere ha ɓamta gaynaka ɗum waɗi pandale keeriɗe e nder pandale keeriɗe ɗe ene jeeya hen ko addi foof daranade gaynaka ene jeeya hen wadde feere jawdi ndi sella ene jeeya wadde feere jawdi ndi ñaama ene jeeya wadde feere so aynaɓe dañi production mumen ɓe mbawa yeey production o ene jeeya hen wadde feere aynaɓe daña kabaruji ene jeeya hen wadde feere aynaɓe jagga ɗeɗo gueɗe manam kadi taaridi mumen hisa ɗeɗo gueɗe ene jeeya e nder fandare huftidinde hen e nder hen noon hunde foof ne jiiɗa saɗa liggo ɗum ƴewata ko holko wawita ɗum yaarude yeeso c'est à dire sa ari to senga wadde feere ha aynaɓe daña kabaruji walla kabaruji mabɓe nane adi ɗum tawde rendo men kongo sariga ala sago mbaɗen feere dañende radio communautaire daral baali doraji hani e jawɗi layya walla neheteɗi ina tawe ɗo tefankoɓe hellotoɓe e sodoɓe ina jiiɓodiri a werloto guite ma ha ɗo kaaɗi paama ɗo ko gurdam leydi kono ñamdu jawdi noon ko caɗele mawɗe sa ɓurani hewdode dimanche fof jeeya cooda jam dimanche fof a yeeyat cooda jam noon wurdada gasi mbatta mbannoɗa haydara ɗini daari kek ala nanɗo ndungu min nani ko nene woɗɗi ene waɗi wawɓe yettoy ene waɗi ɓe ganduɗa ɓe mbawa yettoy jawdi ndi natti wawa yaha heddinoɓe ɗo kam mbawa yaha eyyi kono waɗi tooɓa kone woɗɗi kam guuri jawdi ndi ko jamni tan ko mbawa coggo saɗama 50 sac ko beƴƴi goto mo ganduɗa omo motani 50 ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi eyyi sac ripas ujunere e temedde joyyi ujunere e temedde jeegom nde noon sac beƴƴi jaraɗo ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi mo ɓadaki 50
ana yiyande ma so ayna mbaylani jaɓɓal hono fayi gasnude kaake ɗe kam toujours mbiɗo wiya tan kolsi golono ngowi lappol hay somi wawani mi wowi wala jam bon ina wayno ko idi ko heɗen calmina aynaɓe fulɓe e ayna andi Jolof wonko borom Touba wino ɗo e jamanu mum ñande dari gaɗa kaddu balloji ɓe mbi Jolof wi kufa nekka degay joli mbaga jofal mbaga samma mbaga jogef wadde heɗen calmina aynaɓe fulɓe aynaɓe seɓɓe wonɓe Jolof aynaɓe seraɓe aynaɓe ne keewe Jolof kono noon pahama tan hajjel Coumba Galil ko idi ko mbiyanmi ko tan ko aynaɓe heɓe jogui hande tampere mawde heɓe tolni hande e caɗele mawɗe heɓe tolni hande e bote kan mawɗo ko ɗo woni ɗo mbiyanmi ɗon nayi ndungu beeli kono ceeɗu kaɓante haɗa andi mbiɗa wiya doole pulagu ko ndungu faara ngo ko kawle caɗele ɗe ko demmunare wona ɗo ɗo gonɗe ɗo woni demmunare nden noon ko idotomi ko tan ko Sénégal fof e lamɗo leydi ndi président leydi ndi woni président Macky Sall e wondiɓe mum e gouvernement Sénégal fof mbiyanmi tan ko yo aynaɓe mballi haɗa andi jiɗɗo pulago ha wi hoorema fedde wonande pulago on yiiɗi ko yo pulago walle wadde gaynaka ko mi imaki hen tan pour fulɓe ɓolɓe ko kala gonɗo gaynaka kala gonɗo éleveur par ce que enen hajjeli en laya laya gaynaka kono hay tubakoɓe ne gayna haɗa faami so ɗon yawti e dare ɗe no potirtinede gueɗal saabu ngal daral daara woni mawɗo ngal ko beeteɗo Alaji Ngesouru miñamen gorko kono ko tinnire dimo e goɗɗo ko jaaɓi woodi ko sali e wondiɓe mum e dennagal liggotoɓe ɗo daral he kono yimɓe pop no poti wallede pour daral ngal no poti wallede pour touchemaji rippasuji ɗi no poti wallede e cogguli jawɗi ko kalten ko yiyani ndi jawdi daari ndi haɗa andi ndi ɗo jawdi siko joom film o jaggi nomo andi ɗum ko jawdi woni ɗo kono ndi jawdi sa wi han 60 ujunere walla 70 ujunere tan ɓe polbi defa dof mbewo toon kakkanga har faami so ɗon yawti enen heɗen keeɓi caɗele saabu sika tawi jooɗima ha hande waɗi rippa e ɓeydoto biƴe ɓeydo si en mbiyama yo kay si en mbi yo en balle rippa sikombo immima to mbo ari ɗo sombo ari ɗo jonte ɗiɗi jonte tati tawa mbo arata ha wani hanki min ɗum layda biyeteɗo Samba Demba e ɓoore Pran min ɗum waɗa alhaali rippas garanoɗo ɗo yimmi Aliou ko en keeɓi caɗele ni hen saabu rippas o mo ɓooyi wersi kono mbo horima wadde noon ɓayri en kucce tabaske noon oɗon en jogui yakar naka ma wel walla welata naka ma jawɗi kam mankata jawɗi kam alama miiji manka mu'e saabu frontiére uji fof koko uddita jawɗi naata enen en gonirani ɗo leydi e pour jeyde leydi ndi eɗen looma leyɗele goɗɗe Mali arat Mauritanie arat oɗon gandi wiyete tan ko ma soode ko yeɗa ko e soode ma soode ko yeɗa ko hootma hoot kono pour ma jawɗi manko min kam mi yiyani ɗum hajjel Coumba Galil ani min teskima dalal ngal kadi ngal ala duusuji ngal ala lawtede Allah haɗan so ñaw won ñaw heeɓiɗo neɗɗo beldanta caɗele men ɗum kadi fota ƴeew ko ɗum ɓuuri amen fo muus ɓuuri amen fo muus ko ɗum ay ngal daral ngal idinoɗo miire ko miir paaɗ daral baali ngal ñande waajiɓe mbiya ɗo mi anda ko ɗum 2016 wonno mi anda ko 2000 hedde 2016 wiya ɗo yoɓe naat nden ko laamu Siise ari ɗo wi gala gonɗo boowal yo naat mbaddi siɓe naatiɓe keƴeta mbaddi wi yoɓe naat ɓe cogga naati seeɗa yoga heddi boowal wi gonga moon heƴata jalti dari boow balɗe e bandum miir o hela yokka kono ko yokka ko nafaani duusuji ngala toon ɗo robinaji poɗɗi toon won ngala toon ɗum ɗo fof koko fonno toon wona gueɗe ɗum ko mbiɗa saabu neɗɗo no wawi ɗo won ha ɓooy woto heɓti ɗum ɗo tawa foti fewnoyade ko duus walla foti naat ko tarorde ɗo wawi lode tawa ɗum fof yahata il faut min en ɗum jeeya kono heddoto ko wulaga jamma accittake e goto sa haali de wawa ñawdude mbawɗo tan ko haalde gonga walla wona gonga komi artiste komi gaynako cultivateur éleveur komi darnderaji fulɓe kam foti tan ko jaggede walle saabu yi mi wi yimɓeɓe siko fulɓe ballama gueɗe mumen pewnama radio ji mumen darnama fof ko witti ko majjuno fof ma feeña so tawi a ñalli yirlaadi e ngol luumo e nge nangue a fayat e ɓe rewɓe fulɓe yeeyoɓe ko ɓuuɓi tufam
tawi ko kosam jawti ene yuppa glace ha ɓuuɓi. pedani burugal e juuɗe hen goto kala ene yiilo ko nawti galle. jeeyanmi ɗo kosam e ndiya tufam en ɗen gueɗe ko way noon immini amen tan noon ko yiilade mi liggey komin jooɗi min ngala komin liggi min gone wadde koñ ɗo mbutone wadde ɗe gueɗe mbiɗen hen ndella kono mbiɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗum somin dañi liggorgal ɓurgal waɗa fayida ngal waɗi fayida kono mbiɗen jiiɗi ɓurgal waɗa fayida fajuri saabu miɗen jogui caɗele place uji ayi komin mbaɗi koɗo ɗum wona haydara hay jeyde ɗum min jeeya o kala ɗo kappiɗa ɗo dañta place mbiɗen jiiɗi place mbiɗen jiiɗi walla e matuwayuji liggorɗe kutorɗe gueɗe kutorɗe ko wayno ko fewnata kosam ko wayno kosam barkinɗam ko moƴƴi ko ganduɗa mamin nafe naftor hen hamin daña hen komin liggi rewɓe hande mbiya daragol koko foti debbo yo gorko koko foti liggo mbiɗen jiiɗi firtu minen beele yeyde daral taw ngal ala tarorde haɗa woni debbo beele heɗum weeli welani saabu a jooɗoto ñalla jooɗo jiiɗa ruf ndiyam rufa ndiyam tawi ɗum wona cella ɗum addato ko janggar so foti yaltu tan foti ko yaltode kono a moɓtata ko taɗɗo wona ha 2 heures ha 3 heures haɗa kippi hoore ma minen de mbiɗen jeeya kosam yo fof min jeeya ɗo kono miɗen jogui caɗele min ngala ɗomin mbaɗi yeeyorde nde komin dari tan mbiɗen jiilo de titin ɗo ɗo min goni a hayɗa ɗo dufoyɗa ndiyam a wawa daña ɗo ɗo jeeyata ka ñalla joɗta ha nange moto kota suudu ma haɗa ɗum fof ene adda caɗele addi caɗele eyyi hande jiiɗa rewɓe aynaɓe wonɓe nder nokku he caɗele ɗe ganduɗa hande heɗen no guuri to banggue jawdi to wallahi caɗele ɗe ɗe keewi sam jawdi ndi huɗo ala yimɓe foof heɓe ne beeli e eggirgal reposuji ɗi gandanɗa hoorema aliment omba saɗi fulɓe kamɓe heɓe caɗele sam ɗum ɓe poftaki fof ɓene lagde he sengo goɗɗo o to sengo production aynaɓe ɓuuri jogade to sengo gaynaka ko produit ji ɗiɗi woni produit lait woni kosam ɗam e tewu o kosam ɗam adit hedde 2000 tawi yimɓeɓe ene donki wat feere foof pour ɓe mbawa yeey kosam mumen kosam ene ɓire tan ene ruufe kala ko yara ko woppe adit yaltini miiji est ce que yimɓe darnata unité de transformation laitière beela hayso wona pour dañde hen kalis mais beela maɗum o référence manam tubnorgal yimɓeɓe eto wattu darnude usine aji kosam e nder département Linguére e nder zone civil pastoral e nder hen adit waɗi feere darni unité biyeteɗo cippam unité on biyeteɗo cippam de adit darnima nde waɗi yimɓeɓe ena gadda kosam mumen ina jeeya ɗum ko ɗo e Daara Jolof fuɗɗi puɗɗogol ngol ɗo e Daara noon ko juste pour wadde ɗum tan démonstration beelama expérimentation beelama kala mo gandanɗa hoorema aɗa jogui moyen aɗa woni fedde walla aɗa woni gaynako beelama a naat e ko wiyete ko transformation laitière adide waɗi ɗum nde yimɓeɓe naati hen machallah hande sa ari nder département Linguére unité ji kosam keewi surtout ɗo e Daara Jolof ɗum kadi wadde ko darde nde gandanɗa hoorema adid darinoma beelama yimɓe naata e transformation laitière par ce que sa ƴetti gaynaka yeyde nde kosam mum ñaama hen ɓurani gaynaka o yeyde produit brut o produit brut woni nagge nge produit brut woni nagge nge wadde yeyde nde kosam ɓurani gaynaka o yeyde nagge nge ɗum waɗi adid miiji darni unité transformation laitière e nder hen ko wallude yimɓeɓe hirjina beela maɓe naata e jeygu kosam hande jeygu kosam yaari yeeso no feewi e nder hen adide wondi ni pelle goɗɗe ha ɓe darni fedde ɓurde mawno hande to Sénégal to batte kosam wiyetede Fenafilis wadde Fenafilis ko ɗo e Daara jibina adidi ene jeeya membre fondateur uji Fenafilis adidi en adena en FBAJ en adena woni ko to département Podor adidi woni département Linguére o wayno FBAJ en e pelle goɗɗe ndeddi darni Fenafilis nden pour yo ɗum sara e nder Sénégal ngura kolce dow jeeri ine wallita ɗum ittugol joyre ko ɗum saabi ɗi otoji dimdaɗi gejje luuma Daara ko yeeyoɓe tebbuli sambriyeruji gafakkeji bidoŋaji ndiyam coomaɗi
kame basuji koɗorɗi. ɗiɗo basuji eyyi min waɗi ɗiɗo basuji ɗiɗo fof pour aynaɓe coode hen ɓe kutor hoto ƴettoy toon si min ƴetta ɗi ko Dakar wonen ƴettoɓe Mauritanie wonen ƴettoɓe Touba so oɗo ɓuuri toon yeeyoyde ɓuurake tan ko Dara faade Dugge gabba aynaɓe haruɓe 5 Saloum hedde Connok en Payar en Ali en Siel en base mawɗo ko jarata base mawɗo min jeeyi ha 65 ha 75 ha 70 000 to ko so min jeeyi 30 35 to ko ɗi mari mawrude desineji ɗi min jeeyi 13 000 ha 15 000 ha 11 000 basuji ɗiɗo ko pour jogui wayno gooƴen walla aynaɓe yahata ɓe kayko ladde pour ɗum hen bagage mumen a cuhlon mumen woto ɗon leppude won kadi aynaɓe kadi romuɓe ladde kadi gondata romde hen eɓe ɗum mofta bagage mumen sukara mumen maaro mumen wayno gurdal kala ganduɗa ndiyamen ɗum bonno fof ɗum wawi ɗum waɗ protégé aynaɓe noon a jomumen beeɗi kamen gondata min beltima garal ma ɗo aywa radio ono mbiɗa télévision fulɓe eyyi télévision fulɓe mbiɗen ɓe calmina kamen foof eyyi minen ni ko ɗo tan min goni commune Yeeyo Bidi ko nder daral he min gonat nder daral nayyi min gonata mbiɗen jeeye Bidi mbiɗen jeeye Wedduru 400 Wedduru 500 ko hen min jogui bagageji amen foof ko hen eyyi kala ko jiiɗa neɗɗo amen hombo jogui walla hombo lijjita ko hen min dañi ɗum ko ɗum tan woni liggey amen minen eyyi fulɓe mbi gaynako si ala sawru wona gaynako eyyi gaynaka siko ala sawru tawata gaynaka mum hoko ɗiɓi ngakku seeɗa eyyi gonɗa won gaynaka il faut ko jogoɗa sawru eyyi ko ɗum mottilta ɗum ɗi cabbi ko leɗɗe hoɗe goni cabbi ɗi ko likki hokki ko ɗum leɗɗe kelle kelle eyyi leɗɗe kelle ɓoole min gaddata ɗo wadde sen ƴeewi ko kelli tan wawi won sawru moƴƴuru eyyi sawru ɓurdu ndu suɓanu ndu ko kelli tan wonata eyyi sawru foof ndu wona kelli hono manque won sawru neɗɗo noon hombo wawi so welima taƴa mucciteki mbaɗa sawru walla hay gueloki kono sawru dal ko kelli eyyi beele on kulani duuɓi garoji wata kelle gase aduna he ɓayri ko ni coppirten peƴƴiren he on kulani woto yaa ɓoole ɗum gasoya eyyi woɗɗat tan kono noon caggal minen kam ka hen tan min guuri bagageji amen fof ko hen kala ɗo ɗi mbawi won min jahat toon eyyi hande ko cabbi ɗi koɗi jarat prix ɗo tolni ɓuuri ndu saɗɗa e ɓuuri ndu ɗon ni hen o ɓuuri ndu saɗ ni hen o 500 dal ha ɗon tan haaɗi saabu daral ngal a yi ni no ngal wayi hangal serwi kono si yeehi ha ndungu kam sawru si yeehi ha ndungu kam ko kala mbiɗen ɗon jeeya sawru ɓuuri ndu less joggo ni hen temedere eyyi ɓuuri ndu fam caggal ɗum ko formation ji jangde ɗemɗe guindiɗe waɗama guila duuɓi limtimi formation jangde ceertude e hebloji hande adidi ene jogui ko wiyete ko noyau de formateur sur le module pastoralisme à pays Sahel systéme pastoral au pays sahélien ene jeeya ko heddi ko wadde hebloji ɗi ganduɗa ko hoore makko ko wiyete koto mobilité de bétail en Afrique de l'Ouest walla commerce mbiyede bétail en Afrique de l'Ouest ganduɗa ko musidɗo o holliti wonde ene jeeyano hande boom arde ƴeewde daral ngal wadde ɗum koko ɓeydata yimɓeɓe andu filiére bétail wiyano kono ɗum woori e nder Afrique de l'Ouest mais aussi hono ɗum woori e nder Sénégal pullo ko nagge ɗo ko daral nayyi ɗi kine kecce gallaɗi jorɗi kumtoji haaju sagataɓe tefankoɓe soggoɓe ina jiɓodiri e jolnoɓe fewde gure mawɗe gayi e nder gayi serdata ɗumen ko coggu o ko mawɗo daral jarje on mbaɗe ko moƴƴi arde toppitoyode caɗele amen minen aynaɓe kam mi en keewi caɗele saabu minen kam min kortinima jamde huɗo ala mi en cohli jamde ha ɓurti heddi ko daral ngal ellingal ala joni ellingal wonani mairie ka seeno ɓoolo ngal ñaarɗo saabu ngal ala gueɗal hay ndigui ɗele kala joɗɗa mayi kooti jaaha an fadema ɗum mayi kooti ganma kooti jawdi ndi nayi mbali sa finima taw to nagge hen waati min layi jamma min layi ñalawma foof gaari min layi
koriya yo il wonɗo ɗum ala joomum en juuɗ dar miir o heɓe keeɓi kaalisi mumen heɓe mbaɗɗo wilɗe men mbaɗanani daral mbaɗanani aynaɓe mbaɗanani nayyi mbaɗanani haydara koɓe keeɓi kala oɓe ñaami hoppi daral ɓola daral nde adda nagguem tan yeeya yoɓe juuti yaltite bel daral ngal hegal jogui hande sécurité renoɓe on saabu kalisaji goni ɗo ina jalte daral he beele oɗon jogui renɓe on taw so bandiji jiiɗi yiiɗo yana yimɓe ne wawata won eyyi andi hangal waɗa seeɗa seeɗa kono subaka law tan heeɓe gara ɗo ha weeto ɓe jaaha gendarmerie en kono ari ɗo seeɗa tan ɓe jahat eyyi kono ɓe gonani ɗo tan ha marche tasa to banggue mbalko ɗo nayi ɗi jarata ɗo nder daral hen saaha yimɓe ɓe mbalko waɗa so ndiyam holko addi ɗum mbalko ko coktowo kam waɗi hen hoore walla waɗɗi ɗum hen yiiɗi waɗa ndiyam yiiɗi wasa ndiyam ala heeɓi ɗumen he ngala nayyi ngala e nder jum en nayyi kay dukki ha cawti min dukki ɗiwo mbalko waɗi ndiyam ha marche tasa min kori oɗo an woni mawɗo daral joni so ɗum waɗi onde darde poɗɗa hen darade min noon façon foof mi layini ɓe poti mi layini gendarmerie mi layini maire mi layini ɓeɓe gondu min heeɓe laaya koɓe mbawi ɓe foof de het tawate ɓe foof nayyi mumen ɗi daari jarani han ɗi nayi hiɗɗom ɗo kono ayi mbalko ala ndiyam ala ko wawa hen min layde min kori yo kooti foof kala ko waɗɗo layata min layni ayi cuurorɗene ɗum ala ɗo feera ɗo won ndiyam boom hino wona jamma walla ñalawma nanni kono cuuroɗe kam ala ɗo Allah homo andi yo Allah yaafo mi yiiɗo kam rew ɗiɗo heɓ ɗo ɗi nayi daari heɓ moggo nayi heɓ ɗum kam min yi ndiyam kam tawi kam mawɗo boom aɗa wawi sodde mbuus sappo ndufoya ndiyam kono ko heddi Allah min jiiya de min jiiya ɗum wona min e ministre élevage en tant que mawɗo daral hol daral dar juɓɓudin foti waɗani ha ngal yaara yeeso ma pour ministére ay hino foti kam so arino min layde lamde amen ni lamdorɗo amen min layanat men caɗele dara kam homo foti andu caɗele dara layanama tan andat saabu ko gayna comme amen saabu ko minguel amen walla ɓiɗɗo amen walla jiyaɗo ɗo daar kam ɗo foti layanama ɗo gueɗal tam ngal foti ñawun beele yon tan onon ne mbaɗon délégation en tant que ministre moon oɗon goni daral jahon kalon caɗele daral ngal beele ma safra beele ma waɗa hen junggo eyyi minen ɗum cohli ɗon min ciwa yiya tan kono min on programme min ganda noon nomin jiiɗa ɗum ɗon jiita kittuɗo yi saabu mbaɗi ɗum programme yaade toon go omi yiyata kori eyyi so arini ɗo min kori mi yiiɗi kono min jogui wadde programme délégation tan hedde yimɓe seɓorɓe jahatoɓe layanɓe caɗele ɗe daral dar sen mbi daral dar e ngal wanno tande suuji ɗin beɗɗima gasi joni onon fof ndendi walla tande suuji heɗe nder tande suuji ɗo tan noon kono tande suuji puɗɗe nder daral tan jahani gendarmerie jahani mairie jahani haydara saabu jeehi mairie min woni toon jeehi gendarmerie kayitaji am woni toon jeehi préfet min woni toon hay kayitaji am mi wiiɗino hamin to bengue mi yiiɗi préfet dossier jam fof mi wiiɗi ɗum hooram gandudal ɗo kam keeɓino dossier jam ha ɓe mbaɗi min waɗi fewi maire arti calti maire kay maire kala ko sala bonni ɗo ko maire homo tawa kala ko bonni dar maire homo tawa jiiɗa radio télévision en weltode hen ɗum kam fulɓe kam kala ari nder daral nayyi min weeli ɓe fof so lamdino hen mataw hino weeli saabu to o ari tan nani mbiyami kono radio aynaɓe noddi ɗum mbimi kala ɗo garoyɗa gara ɗo mi laydama ɗum tan cohlunomi o mbaɗi ko moƴƴi anne ka gorko moƴƴo an yuɓe ɓe gonɗa radio he eyyi meɗɗo daral dar bisimilla hande coggude nayyi ɗo tolni nayyi ɗi de ɗi beeli ɗi beelani saabu nayyi ɗi min ko minen kam guila suwa min dayi ha joni min jeeyani kalis ala min ganda oɗo kalis woni kalis kam ala eyyi gam min jeeyi min dari tan min jeeyi ɗum dal min puɗɗimi yeey heewani haydara kolse ɗiɗi tan puɗɗimi ɗo yeey hande sen sa ekkima toon coggu nayyi beele komi jippiɗo walla komi ƴeŋɗo walla coggu nayyi o kam mo jippaki coggu nayyi kam ɗo ɗo wonno tan ha guila ceeɗu ha joni ko ɗon tan woni minen kam komin jeeyatno ko guila ceeɗu ɗum tan min jeeyat hande somi yiiɗi gaari moƴƴiri ko wawi jarde ɗo hande e gaari ɗi kam haɗa andi potani nayyi nagge fof e foti jar eyyi nayyi ɗi kam potani siko ndiɗo gaari ɓaleeri gondi caggal ma ndi caméra o jaggi somi soodat hunde han ndiɗo nde waɗama 750 temedere e capanɗe joyyi jomum yeeyani eyyi jarama gori Allah jarama yetti radio fulɓe naaɓe foof e kala ɗo mbawi woni min jetti ɗumen saabu ko heɓe mbawno fot Dakar tan e siɓe gaari ha daral daara ɓe kolli amen kadi radio okraji amen wadde foof ko min laaya hen hajjela a jarama eyyi haɗa andi duggere koko sababli ko heewi saabu joni guese ngala ndiga ala si yimɓe dawi fof ko daral ndonde to
heɓe koƴƴo no ɓe jogori galleji e no ɓe gurniri jawdi ndi eyyi ko ɗum woni ko addiɓe koɗo hannde daral daare sen mbi galle aynaɓe kam foti jogade ripasse mataw oɗon jogani nayɗe hannde jamde en tant que wiyaɓe galle aynaɓe eyyi en tant que galle aynaɓe min jogui saabu min jogui kalis banque kalis o ko aynaɓe jeeyno gokkannomo 2012 nde ɓe dokkande 2012 ɓe mbiya yoɓe jeeyi 7200 ɓe jetti 7250 kay ɗum ɓe jeeyi Allah waɗi de ɓe jeeyi kalis o mbo fottatina ha kay hikka min mbaɗimo awal yeewi tawi mbo woni hedde 100 million pawɗo ɗum ɗo annini woni a compte département de Linguére e Allah waɗi noon ɗe balɗe ɓe mbaɗi ɗo awal yeewi ujunere tonnes ɓe jeeyi 5200 francs e ni en noon gasi ɓe ciwa heɓɓe to ɓe mbaɗa awaliye pour kadi ɓe jeeyta commune mbiyata tan président de la république a ministère de élevage ko yoɓe tinno saabu o jamanu mo gonɗen kambo woni priorité ɓurɗo sattu saabu hande sa ƴeewi gila mbayi hawa ha jaaha doƴƴi gila kees ha gara doƴƴi gila Kaolack ha gara doƴƴi ala hen ɗe jiyata huɗo ala nagge turato ala nagge durata jawdi noon nani fottiti doƴƴi ha heewi tep huɗo gasi koya yahi koya arani Allah waɗi joni noon si jamde nde tardari ɗo elleno koɓe mbanno ko itan ko perte wontata te ɗen perte noon yo Allah musal ene heeɗe si ɓe tinnima seeɗa noon ɗo lewru wotoru lebbi ɗiɗi Allah waɗa ko moƴƴi toɓa huɗo jappa koɓe liggino koɓe daña hen effort kono si ɓe dartaniri ɗo ñalawma goto tan jawdi ndi yakko saabu hande wurini tan ko ripasse on dañi jogorgal kesal ko kalfinagal gaynaka woni ministére kesso o on dirɗon darde muɗum taw ko fuɗɗi ko commune mbiyata ɗum tan ko yo Allah waɗan ɗum jaam saabu wak tigga yalla ko ɓiɗɗo gaynaka saabu neɗɗo si siftore ɓulal mawni daara o ko ɓiɗɗo gaynaka saabu won joguinoɓe gaynaka hanke hiccanke hina wiye koɓe ministére aynaɓe kono ɓe ganda gaynaka saabu gorko pinaɗo ministre pinaɗo ɗo wuuro ngo ganduɗa hoore ma joguiɗo 100 nagge ujunere nagge homo ɗum yiyata ko kam goto oɗo si waɗama ministre mbiɗa sikki si yeyomo toronoyo aynaɓe ma toronoɓe ko waɗi fayida saabu siko tawi torima ma toronoɓe waɗi fayida idée ɓeɗo ɓe ganduno ko gaynaka mbareje a gaynaka kumaji a gaynaka cuuraji ɗi daari oɗo noon kam andi gaynaka sawa nden noon min mbi ko alhamdulillah siko tawi oɗo nommama ministre jombanima momlu gonɗi men foof saabu ɓiɗɗo département Linguére si nommama ministre élevage Macky Sall juumani saabu ko ɗo gaynaka woni walla Fouta ɓe gandi no gaynaka yaade yiyanima e radio télévision fulɓe gargol muɗum e nder aynaɓe oɗo saaha yiyandema hen e yiyandam hen ko radio télévision fulɓe aynaɓe yo Allah hokkuma jaam Allah hokkamba hayɗi gona radio ji saabu ɓeni jolta hujjuji aynaɓe saabu ɗo hande kala ɗo neɗɗo wawi won hano Sénégal ma andu aynaɓe Sénégal hina keeɓi caɗele te taki ɗum ko radio télévision aynaɓe o kambo adda haɗo mbo holliri yimɓe fof jii hande hay président de la république so jooɗima hana télé ma yino aynaɓe keɓri caɗele ma nanno aynaɓe keɓri caɗele de si tawi tinnaki ko dalno ɗum ko rowane ma daltu ɗum hikka saabu rowane kaake ngaylu ɓe korti ɗe mbati ha laaɓi jaggi milliard uji hombo walla aynaɓe nden noon wadde ɗin milliard uji totta ɗum e rippage kaake ɗe kisa yimɓe keeɓa jaam ala ko faɗɗi ɗum nden noon aynaɓe ɗeɗo balɗe kam kala ko wawi waɗa yoɓe balle kadi ne radio télévision o kadi min mbimi ko yombo jokku golle saabu siko tawi kalɗo mbo yahi mbo layde ma ɓe gandu caɗele aynaɓe ne poti te mbiɗa waɗi yakar resdaɓe ɓe gaynaka a président koɓe yiɗanɓe aynaɓe nangue noon wawa yurno ko hollaka holko mbiyeton laamu Sénégal radio télévision fulɓe ene jaggue tan won nokkuji kono jaggetake wonno to beele fotani en yetto enen mbatten kala tolniɗa e winde ma tawa wawi yebde radio télévision min mbiyata tan ko président jarama Allah jarama ko fuɗɗi ko weeli nden noon battanɗe so min ɗum duysani kadi ɓayde ko duuɓi joyyi sohli jalla yo ko idin ko watta ndi ko ɓuurko itino ko weel saabu siko tawi hunde weeli premiére weeli kadi wattan enen ɓeɓe ganduɗa hoore ma enen keere mum enen goni bandum enen goni foof ma en hen jikko e men kadi ne ma en belto ma en porto ko ɗum min mbiyata laamu Sénégal min mbiyamo kadi kala kombo jagguno kombo waɗatno wotoɓe keɓta layaji ɗi
sabu opposition safi ɗum tan ko layde safi ɓe tan ko yaade heɓe coowa sabu lappaɗo liɓa haɗa gonka mum haɗa fof o layata jaam ceeɗo wi ko gemmiñam toj duwat jamma nden noon tawde kamen kam kunnuɗe mumen ko pusaɗi yoɓe gandu Sénégal yiyani ɗum ɓe jii tan ko président ko teguiɗo koɗo selli ɗo teguiɗo ko ɗum gonga ɓe nomine ko yimɓe selluɓe ministére uji mum foof noon ala men bomin ji yawre ala hen bomin ji sikki nden noon min mbiya tan e yo Allah hokkuma jaam an hajje hokka radio télévision fulɓe jaam ɓesdamo kadi ha dañen commune fof mo garɗen ta hiɗɗo nden tato a gaynaka men ma yolto ko fayi e ngaari ko hejjata e barme he wadde ko tongol ko dawal gadanal e jirlaw e luuma daara min jowat ɗo min dokka on aadi e dawal ɗimmal